bandiraɓe fulɓe mi salmini on moni foof inde mum e yettode mum haalde mon ɗo Abbas Noël Abbas Dia e nder Lori TV ko kewɗen wiide ni hannde yewtere men mana ngal har faari encore koye taarih Fouta hannde jiiɗen haalde ko laamu Souli Boubou Gaysiri Souli Boubou Gaysiri laami ko 1765 ha 1772 bon jiɗɗen hannde mana ganduɗa hoorema ruttade ko laamu makko ha to jofni laamu makko e sen paye ɗum kalden ko caggal nde Cheikh Souleymane Baal waddiro e safalɓe to wiyete Fori ɓe mbarimo ni woni Fuutankoɓe enayi préparation pour jidde joƴƴinde almami hol poto wonde almami Fouta e nder mouvement e nder muɗum ni woni il faut ɓe ƴeewa lomtotoɗo eɓe ƴeewa molade banggue safalɓe ɗo wonnoon safalɓe ɓe deniyankoɓe ko yimɓe ganduɗa koɓe kawruno eɓe gonduno wonon kamɓe e pamodirno ɗum noon ɓe mbi aadi ko noon haade koɗɗo dañede yoɓe jaaɓe gaddoy oɗo Souli Boubou pour wawa lawnade ɓe jeeri mbaɗi nelaɓe kamɓe Fuutankoɓe ɓe jeeri Souli Boubou ɓe kalan ɗum Souli Boubou wi jaaɓi ɓe mbi noon ne woodi condition ngaji ɗin condition ngaji ko woppat gueɗe bonɗe ɗe mbaɗate te kamɓe mana ganduɗa hoore maɗa deniyankoɓe satikeɓe ɓennuɓe ko mbaɗatno ko o wawa wadde ɗum o wi o jaaɓi ni woni ɓe mbi kanko e ɓesgu makko e arme makko yo ar ɓe nayimo lamorgo Fouta on ta ko ciloñ wonno lamorgo Fouta ɗum won inni ɗon monde kañum makko e ɓesgu makko o yo heeɓi ɗon joni o laamiɓe quelque temps Allah waɗi Fuutankoɓe mbatti lurde nder koye mumen wiide foti halfinede Fouta ko neɗɗo mo ganduɗa ko jangguɗo ko wayno Abdoul Kadir Kane ko wayno Cheikh Souleymane Baal ko wayno mana ganduɗa hoore ma ɓen par ce que ɓen gandi ko ɓen kaani ardade muttunu to heewi kanko Souli Boubou o nanti ɗum o felli mana ganduɗa hoore maɗa hoccude ɓesgu makko e arme makko e kala ko adduno fatude damma o gueɗi laamu nde o yimmi nguɗon laamu o yimmi ɗon o takki mana ganduɗa hoore maɗa ko maayo ngo pour yidde hodde damma wonta kamɓe ɓe woni ko hedde Tulel e Waldiantan o fayi mana ganduɗa hoore maɗa damma nde waɗi o yetti ɗo wiire Matam wonta o hoɗi ɗon seeɗa saabu ɗo honno ɗo ko Fonde e taarih o wi Fonde nde hande wiyete ko Fonde Souli Boubou Gaysiri o waɗi ɗon seeɗa hade makko ɓennude Waldiantan eyi mbiɗen o woniri Fonde ɗo Fonde nde watti weede ha hande ko Fonde Souli Boubou Gaysiri o immi ɗon mana ganduɗa hoore maɗa o ɓenni o fayi Waldiantan nde yo yetti Wali o tawi ko fulɓe jawɓe kañumen wonno e oɗon diwan te guese walla gonnoɗon nde ko fulɓe jawɓe ndemanno ɗum guese ɗe ndema ha ɓendi o ara o yetti o naate guese o hefti o soñiɗe o bonni hen ko heewi ɗum woni mana ganduɗa hoore maɗa fulɓe ɓe guinnirɗen kolade kono mana ganduɗa hoore maɗa galñade kala mana koɗɗo Waldiantan walla koɗɗo e diwnuji Waldiantan ene andi ngal kolongal ene woodi ni woni tagi ngal kolongal wiyede galñade kono kanko Souli Boubou Gaysiri nde waari mo wonde kono makko mo wonde mette omo immi cilon omo lurni toon Fuutankoɓe ɓaɗo yetti mana ganduɗa hoore maɗa o hefti foof o bonni foof ni woni kolongal ngal watti wiide galñade kolongal ngal woni ɗo diwnuji Waldiantan eyi ni woni mana ganduɗa hoore maɗa almami Fila koye 1776 nde almami Fila kañum ne wi ma jokka ko Cheikh Souleymane Baal waɗanno ko mana ganduɗa ɗon o yamiri hono mana ganduɗa hoorejo gonnoɗo on banggue hono Ceerno Bayla Perejo Sow on Jafar hawre koye damma yo yaadu école Fuutankoɓe faye guumal so yeehi guumal yoɓe kippu ɗon ɓe mbaɗon base mabɓe ɓe ndena maayo ngo et puis ɓe ndena bonoji mana ganduɗa hoore maɗa kamɓe denen ko Ceerno Bayla Perejo yeehi yaade kono deni kono Fuutankoɓe ɓe ngari ɓe kippi ɗon ɓe gondi ɗon mana ganduɗa hoore maɗa kanko Souli Boubou o fini subaka goto nangue wara kelle o yani e konu Ceerno Bayla Perejo e konu Fuutankoɓe e konu damgankoɓe mana ganduɗa ɓe mbaɗi hen ko heewi koye nden wolde oɗo Ceerno Bayla Perejo mana sanki kanko Souli Boubou o jokki mana ganduɗa hoore maɗa habde e Fuutankoɓe e kadi e habde e ɓiɓɓe Boubou Moussa saabu wonta ene woodi mana caɗele gonɗe hakkude makko e ɓiɓɓe Boubou Moussa wonta ni woni o ƴetti mana ganduɗa hoore maɗa kawmo o goto ene wiye Samba Birama o hokki ɗum puccu ngu
no taariko wiɗi ngu sooda ko maccuɗi jeeɗiɗo c'est à dire timmugol puccugu e doole maggu e joggol maggu o itti armo rokki mum o wimo yo ya sange jeeri wonta ɓiɓɓe Moussa wonno ko sange jeeri kañum o ɓigonnuɗo yo ya sange jeeri o mumpe mana ganna hoore ma wuro ngo nde Allah waɗi ɓe jeeya ɓe jetti sange ɓe poola nde ɓe poola ɓe lidda haɓe ngari haɓe paandi waali jantan ɓe natani waali e diwnuji waali ɓe ngari ha ɗo kanko Suli Boubou Taysir o nani ɗum muusi mum feewi o noddi mana kawmo ko o wi min hokkuma puccu mum woni sooda mana gaɗa hoore maɗa oɗo prix mi hokkuma kono jaaha a foolaka a foolani pooleɗa kadi nangueɗa ko nanga kadi doga o wi ɗum noon dal wona teddugal ɗum te ɗum noon yoɗani maɗa ni woni Samba Birama mana ganduɗa hoore maɗa kañum hoore mum muusi itti puccugol e kawirde muɗum foof yeehi nawdi galle makko hocci bagage muɗum yeehi fayi to Abdoul Kadir Kane taw Abdoul Kadir filama ni ari yimmi ko mana ganduɗa hoore maɗa ko wondide maɗa kanko mana ganduɗa hoore maɗa oɗo Suli Boubou yimmi ɗon Allah mo ko mettere omo tacca lawol hawre mbaba filti yeeso makko o nangi mana ganduɗa hoore maɗa sawdu makko o fi mbabba yakkude peesi mbabba baba o ni to maayi peski eli ni woni no mbino kanko Samba Birama o yehi o fayi to Suli Boubou o fayi to Almami Kadir Kane o wi mana o yiiɗi wondude muɗum Almami wimo jaɓimo o wondi on ha seeɗa o fayi soorima o holli toon o sakkitoroyi mana ganduɗa hoore maɗa ko bappalel o fayi toon ni woni o hotti toon nder majjum mana ganduɗa hoore maɗa taw Almami Abdoul encore neli konu wi konu ngu yoya soɓe jeehi yoɓe jaab mana ganduɗa hoore maɗa to waali jantan soɓe jeehi yoɓe janoy e kanko Suli Boubou Gaysiri ɓe ƴeewa mana bonnude mana laamuji mabɓe ɗi ɓe ngari ni woni nde ɓe gimmi mana ganduɗa hoore maɗa kamɓe konu fuutankoɓe ɓe ngari ɓe jetti ɓe kawroyi e konu Suli Boubou Gaysiri ko bedenki ha hedde bedenki faade mana ganduɗa hoore maɗa padalal hakkude padalal e bedenki ko ɗon ɓe kawri ko ɗon wolde nde waɗi ɓe piniri ɗon ha wolde nde wuli jaw kamɓe fuurankoɓe mana ɓe poola nde ɓe poola ni woni kamɓe kanko Suli Boubou Gaysiri o immi ɗon omo rutto waali jantan omo wonde kono ɓe belti ndeke Allah waɗi wonko heddino e kono mana Almami ene moggini ene hedde bedenki ɓe ngari ha ɗon ɓe tuufiɓe ko ɗon ɓe metti ɓe jani e mabɓe o taari ko wini ɓe mana ɓe mbaɗe mabɓe kure nde ɓe mbaɗe mabɓe kure kanko Suli Boubou Gaysiri o fella o yani e nder gaska haw puccu makko yani dow makko ko ɗon mana ganduɗa hoore maɗa o hawani joom makko ko ɗon sanki ɗum waɗi ko hakkude mana ganduɗa hoore maɗa padalal e bedenki kono taari o wi mana ganduɗa hoore maɗa ko hedde bedenki mana ganduɗa hoore maɗa ko ɗon affaire o ko ɗon sanki kanko caggal muɗum kanko Suli Boubou Gaysiri ndewo sanki kamɓe deniyankoɓe ɓe ƴetti goɗɗo ɓe gardini ɗum goɗɗo mo ɓe gardino wiite ko Satiki Bocar Fatimata on woni mana ganduɗa hoore maɗa darni Satiki e nder deniyankoɓe caggal muɗum kala moɓe lomti ɓe guinnata ɗum to Almami nde on mana ganduɗa hoore maɗa ɓenni moɓe lomtini caggal muɗum on wiite mana ganduɗa hoore maɗa ko Almami jeeyi konko Boubou Moussa koye ɓiɓɓe Boubou Moussa ɗum noon ɓaadi mbiɗen ko vidéo ko ɗo tan porten hannude ko heddi ko ha ñande wonnude ken kala bawɗo heɗade vidéo e nder falde he so tawi jiihen ko fewani emin ñaabi ɗum yafoyette kadi yo jokkodiri men jeeyen fewnude saabu mbiɗen anne o ko yo feew wona woto feew mbiɗen mana ganduɗa hoore maɗa keɗen daari eɗen ƴeewa wittude pini men e gande meɗen ɗum noon ko foof yadata mana ganduɗa hoore maɗa to neɗɗo wawi wonde aduna he foof sen jogui kadi ballal muɗum bisimilla muɗum amin ɗo henne amin guddilta fala men min Abbas Mal Diallo moɗum inde Ndor TV mi salmini mana ganduɗa hoore maɗa kala musidɓe sa yi mboɗo heeño mboɗo jiira ko beele fo ne hejji hen mana ganduɗa hoore maɗa wona hayso hejji ha ma en ƴeew beele ne heeƴa ɗum noon mi salmini bandiraɓe on jarama.